Assalamu alaikum. Ara mi hiwri ko fo do non wona welsindago Guinée non no satti hore Afrique baytum be respectali parole mabbe 5 septembre koko be hudi kon fo ke ni aucun membre de CNRD ni aucun membre de CNT ne sera candidat wote respectu enen kadi hay e fous à partir de là bare lawiri fop axwangal ba hamdallah ba koza ba fop mudum ha 36 minuma fop mudio daro parce que be o lanni hulbinde hore mabbe fuddora de no bala samura en be fop mabbe be doa wadede mi be fop mabbe be doa darnede fuddora de bala samura ko aruno o commandement de la gendarmerie fop mudu lanni no lagine lanni halkade hikkintino no chef d'état major on non kadi o fop ben ko be woni hore ko be on dirigeant si woyida non ara en non conseil be dumbuya ben conseil be makko ben fuddore mamadou cerno mamadou mo dingira on fuddora de on non taw yahiranen be goto si iwe no aranen kadi jiba be wonbe haalde fi projet 2040 aranen on parce que nyande o mo publier ko der page makko projet simandu 2040 hikkintine non hombo kadi amara kamara on batarjo aranen kadi nangue on non kadi parce que ko kanko woni imo tawa il est l'un des piliers de Guinée wonbe tawabe e wonbe ben warde jonnude ordre ji goto fenaneji fi refondation ko leydi men donc na juutingo yotere wakkilo den be fop mabbe enna en wata en accu hay e goto mabbe be fop mabbe be duwa nangen o yi pick up jiden be woni natude ko de quartier ji hari be hubbayno yite o der quartier ji mais nini wata goto jabambe wata goto daro ko dum minata en Guinée urutu gite mo nenen kadi wayi wa Sonko ko wadi kon wayi wa population Sonko ko wadani mo kon enen kadi mo de soutiner o yi discours makko ko yata 58 minutes ka ko 53 minutes fous fama ki kanko ma wadi dumbu fous fama ki donc enen kadi wata goto meden welsindo hore dum do merci beaucoup e jonidira e jode enen gire fop meden tefa konde tefa bari tefa e fop meden ko wonde wotere donc enen tun comment o transition do sanza merci beaucoup